efere goma molotine nyemba ya duma lulare nyonyi efere goma molotine nyemba ya duma lulare nyonyi efere goma molotine nyemba ya duma. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feñay windere feñjay ɓatake bindaɗo mawde 14 colte hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye wasiyaren ɗo. Alhamdulillah en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwani mama alhamdulillah en jetti Allah rahman en ñaguima yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura ɓeydanen ndenka ɓeydan men ya jende wanja emen yurmede mum hebbina emen cellal ya rabbi ya rahman alhamdulillah mbaron pini mbaron mbale jaam yettude Allah eɗen gandi oɗo saaha ngulekki fuɗɗima nadde no feewi yogay nokkuji nder leyɗele ɗe ko wayno Sénégal Mauritanie ha e banggue Mali o ɗiɗo nokkuji ngulekki wonɗo fuɗɗi teskede tigui rigui hayde banggue Guinée o e Gambie o ɗum noon ɓayɗi ngulekki fuɗɗi waɗa mba yarde ndiyam no moƴƴi haade korka arde sabu eɗen gandi korka ari hankadi ni kono kadi ganden gonɗen koye ñalɗi daneji ɗi ene moƴƴi horde ene moƴƴi naflude ene moƴƴi hebbinde sadakuji ene moƴƴi hebbinde duwowuji kono ko wayno ceerno Yahya Ali en foof ɓe kañumen ko lewru ndu tan ɗo ara tandu hoore ko heddi ko ɓayde istighfar nan ɗon tasbih nan ɗon salatu ala nabi nan ɗon ñebbe nan ɗon gertoɗe nan ɗon jimbo o nan ɗon alhamdulillah ko wayno minen noon sarɓe alhamdulillah minen min korat tan dahru o foof aduna o foof min korat ɗum so wona julde korka e julde tas ko heddi ko foof tawno jambaragal e suusde korka ne hen alhamdulillah so on pini jaam fini eɗen gowi adorade actualité ji no fotiri kala kono eɗen gandi actualité ɓurɗo hande teskede leydi ndi Sénégal ko gila Cour des comptes yaltini ngoɗo ɓayyino wonde wiide laamu ndewnogu ɗo hen nangude ɓe bonniɗo haalisaji kewɗi milliarduji kewɗi ɗi ganduɗa hande o so tawi ɗum bonnanoka ene wawi ma waw faabade ko heewi e nder leydi ndi Sénégal jeeyi sababu noon hanki
gouvernement mo leydi Sénégal waɗi hanki haalande mum faade ɓesgu leydi ndi jagorɗe mum kala ƴetti konguɗi ha tenti noon jagorɗe ñawoje leydi ndi o wi ɗum wona hunde accirtede ni ko hunde rewetede rewinde ha ɓen dirtimi ɗi ngaluji ɓe nangue ndewne e yeeso lawol yaadiɓe laamu yawtungu woni APR kañumenne hanki mbaɗi haalande mumen e yeeso ɓesguji leydi ndi ɓe kolliti ɗum ɗo henna ko wilde haqqillaji yimɓeɓe ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo ɓe kolliti nguɗo laamu ardiɓe laamu ngu ko wiloɓe hakkillaji gila gardaki ha ko gardi ko kala ene jokki wilde haqqillaji yimɓe faade deeƴal e jame kisal ɓe kolliti on tottama leydi on goyi gila on keɓani hawon keeɓi golle ɓe kolliti dossier ji ɗi kala ne ndewi lawol laamu yawtungu ko waɗi ko kala ne rewi dow lawol ene winda ne feewi ene anda ne heptina kono noon wonko ɓawli wonko laaɓani soomi e nder he hande onon haqqillaji kala keetti koto leydi Mali beele ma wonata wonande gartangal Imam Mahamoud Dicko mo ganduɗa kam ardino Conseil islamique du Mali imam dawriyanke mo ganduɗa kewɗo dillinde ɓerɗe laamu leydi Mali dillinnoɗo ha yerɓi laamu Ibrahima Boubacara Keïta welede Allah e mum ha on folla caggal mum noon ronki wawodirde e ngu laamu caggal nde yano Algérie ngam udital juma gilden ko toon heddino kollirnoɗo e inde ɓattiɓe mum hande nangueteɓe kala sahani gudde ngam noddunode moɓodiral saanga juulal takkusana to bowal laɗi diwoje ngal Modibo Keïta Sénou Bamako jaɓɓade Imam Mahamoud Dicko gilden ala ko heɓa hen ko laaɓi beele ma o ar walla ala o arata ko wawi hen wonde kala fulɓe mbi ko woni yeeso daɗani guite ɗum ɗo henna tan wonno kabruji men ɓurɗi mantinade ɗe jinnoɗen yettinde e subaka ko yidde siftinde tan o saaha mabɓo e ɗojjo e ñaw guite ene ɓuuri teskede hande o layde e nokkuji men yahoɓe e nokkuji rendo noon ene mbawi teddinde suumade wadde maskuji e soɗade yahoɓe e nokkuji rendo ko wayno yahoɓe jeere so garti galle wona yettima ha joƴƴini a rotima ndugguma walla rotima jeeyirka ma tan a jooɗima dokke kam ndiyam pon ndiyam adde tan nanguira juuɗe ma tawa soɗaki tinnoɗen ndentoɗen ɗum aɗum heewi giwa jeere gara galle musidɗo moon tan dorɗa jeyguma tan ewɗa mbiya e Mamoudou hokkam annene Aissata hokkam ɗon ndiyam mi yara ma yiɗom taw jiiɗa ko jeere woni toon ko fottuɓe toon kala ari toon ko fof teni ñalluɗa ko memde haalis ñalluɗa ko memde liɗɗi ñalluɗa ko memodirede ñalluɗa ko ifñodirede a arti hokkam ndiyam mi yara poɗo iwi koye londe ko leppuɗo jungo ma ngo nanga poɗo jara gayna tottitama o nawto tumboya e londe he ko guittuɗa jeere ko fof arte nder londe he sa ummima jeere a arti soodo juuɗe ma ha laaɓa paya e londe jara sa jeeyowo yo sa duggoyɗo lo ko wawi wonde kala ɗum ko dewal Allah manggal sabu saɗa jogui haalis ma aɗa yiiɗi yaade hajjoyde walla ɗiɗi juuroyade annabi o sallallahu alayhi wa sallam won rafi daaɓowo feeñi e nokku mon ono noon kaƴata yaade l'islam ne yamiri ɗum so ñawne feeñe oye diwan ñawo ko daaɓowo omo tampina yimɓeɓe onon oɗon kaɗe arde somodade e yimɓeɓe sabu holɗum koye dewal Allah jeeya wonko ganduta sa waɗoyi ma lorloye julɓe ma lorloye yimɓe
salo an waddi ɗum sabu sa waɗi ma lorluɓe tene so lorliɓe ko an jeeyi sababu neɗɗo yo salo wonde sababu lor yimɓe, salo wonde sababu ñaw yimɓe, salo wonde sababu kayne adda yimɓe torlaji bonɗi. sa salaki wonde on sababu kala ko ndewɗa Allah kala ko mbaɗɗa ko zéro gasi ha laaɓi haydara yahata. salo wonde sababu bonde dewgal, salo wonde sababu taj enɗamagu, salo wonde sababu sertude hakkude gollodiroɓe, salo wonde sababu ɗemgal ma seeka walla bonna, salo wonde sababu ñawnude, salo wonde sababu bonnude. ɗi sabbuji kala sa salakiɗi andude to Allah kam mi wiyata a ala gueɗal de, kono joomumen gueɗal kam ɗo daratoɗo a darata ko ɗon. tinnoɗen hen moƴƴi, Allah walla en. hande o noon alhamdulillah jimmiyaɓe kala nana ndondi bahe leɗɗe ene payi galle ceerno Abdoul Mahamoudou Ndiaye ɗo cuuɗi men wuddurɗo, ngam e kala hitande o saaha so yonti o ziyara gando moƴƴo Allah mo waɗante ɗum ɗon ɗo cuuɗi men wudduru ɗo ganduɗa hande ɓe fulɓe jimmiyaɓe babaɓe nana ñantine ndondiɗe bahene payi galle ceerno. yo Allah jab ya rabbi ko teddungal ko moƴƴere e reftude pele mawɓe mon ko mbaɗanno e moƴƴere, reftude pele mawɓe mon ko mbaɗanno e moƴƴere. yo Allah yommoɗon moƴƴere ya rabbi. o ziyara baɗowo hande e janggo ɗon ɗo cuuɗi meɗen wudduru. en calminiɗon en jorima horsi fati ɗo woni kala ɓuftima ñantima ɓornima wutti mum danejo tal, waɗi kaala mum danewa tal, joguima kurus mum, mawɗo debbo ya ɓoye wurde ya rabbi. ane dendagal mawɓe nayeɓe tinnoɗen e nayeɓe men eskey koɓe ñamata ko weeɓani, koɓe jarata ko weeɓani, famde men ɓe weeɓani, ɓe kawri e jamanu mabɓe, ɓe kawri e jamanu men, aɓe ɓusni en guita ɓe laara en, ɓerɗe mabɓe ne muusa ñande kala, ala koɓe mbawi hen. maaro ko ƴakkaten ko, liɗɗi ɗi ƴakkaten ɗi, haako ko ƴakkaten ko wona ɗum kamɓe ñammintaɓe. tinnoɗen jurniden gurdam mabɓe, ɓattoɗen ɓe dokken ɓe yidde e korsa. aɓe cohli en, aɓe cohli en dey. mi haalti mawɗo e galle ko banque, mawɗo e galle ko yurmede, mawɗo e galle ko kisal, galle ne fina ala haydara, mawɗo o wooda daaguiɗo ara salminamo itta ujunnaje ɗiɗi rokkamo, itta o rokka mo mbaɗon dépasse. mawɗo e galle ko banque, mawɗo e galle manketaki kafe, manketaki sukara, manketaki kosam, manketaki haalis. kala gonɗo e wuro ene teski o mawɗo debbo, o mawɗo gorko gonɗo e wuro ko jokkannoɗo on enɗam, ko sehili mamam, ko sehili babam, ko sehili galle amen, ko jokkannoɗo enɗam, ko neɗɗo moƴƴo, ko jahannoɗo pele moƴƴe, o bankata hawa maaya, tene kadi o joguetaki hawa maaya, kanko jogoto. kala gartuɗo daagoto ara yetto mawɗo o, salmina mawɗo ha gayna, itta hunde rokkamo. saaha kala micco mawɗo o, ko debbo so gorko, waɗa mo manda tokoso faade makko. nayejo e galle ko banque, nayejo e galle ene rokka dépasse ñande kala, nayejo e galle ne yarna kafe kala subaka tanum en sagata gorko ko wawa wadde. tinnoɗen e ɓeɗo nayeɓe. mi meeɗi juurade nayejo goto, calminmomi, mbimi mamoyam yo Allah ɓoyno on ɗo, wadda e mon cellal yo dusugo ɓooy, saabu onon kon yurmede galleji ɗi. wonɗo galleji ɗi pinata hande ngala haydara. alhamdulillah ɓe cagginani tinon, pipta totta mbiya jehen duggoye tan o woyi, o wiyan wallahi hanki ɗum heftima galle amen ɗo, ni o wi, o wi ɗum heftima galle amen ɗo. mbimi yimɓe toon jahani jeere, ɓe mbi hande de ne tiiɗi, o wi ɓe ngare, o fiptu itti ujunnaje 4 o tottiɓe. won jeeɗalla arno ɗon, itti hunde mofi tottimo, o fiɓi. toppirɗen mawɓe ɓe, soɓe guittiɓe mbaɗi ko wayini, bannen ɓe bouillon, bannen ɓe ñamde leppude lerɓude, bannen ɓe ñamde wande jaram pewɗam, taw wala safo safo, ala kene haɗa ɓe ñamde.
ko kunnuɗe maɓɓe mbawi ñamde, ko wawi joɗade deedi maɓɓe, ko wawi dusde ɓe bannen ɓe ɗum, jiɗen ɓe dokken ɓe hurum e teddugal e korsa, woto ufnoɗen ɓe, woto goɗɗen ɓe, tinnoɗen maɓɓe. koɓe yurmede, koɓe yurmede galleji ɗi. Tinnoɗen e mawɓe men koɓe yurmede galleji ɗi, tinnoɗen e ɓe nayeɓe wonɓe e galleji ɗi koɓe yurmede, woto mi aɓe kewi gulali dogen ɓe, ɓattuɗen ɓe. ko joguiɗen téléphone ngaji men eɗen goni TikTok, ko TikTok nani ko kamɓe goni TikTok. woni mawɓe nana e galleji he ko sans stress, ñande ɓe maayi ɓe jalti kala galle men o sunoto, koɓe sans stress, koɓe nayeɓe welɓe. sa ɓattimama ɓe tindante, ɓe darete, ɓe kalante holi hanki, ɓe kalama cukaku ma, ɓe kalama cukaku bamma yumma, ɓe kalama wuuro mon, ɓe kalama ka anda no mbatta e gandal daña ko ndenirɗa aduna, daña ko ndenirɗa aduna. ɓattoɗen ɓe mawɓe, tinnoɗen ɓe mawɓe ya rabbi. eɗen goni e yewtere men wasiya rendo. mi haalana men ɗo hen hunde wotere wande, neɗɗo rento happude neɗɗo. happude neɗɗo a yiyani jeeya koye fende, fenade ne harmi e l'islam. wiye mo yeri ɗam kosam kaari yari, taw an mbiɗo kaari yari a fen a happumo a yiyani. mo naati ɗo joni joni kaari mo ƴetti, kaari ƴetti, elle ko kaari ƴetti ala fen. woto jaab wiide elle, woto jaab wiide kaari de naati nde ne wawi taw kañum ƴetti. ko kaari ƴetti, ko kaari waɗi, ko kaari wi, woppu ɗum. ɗemgal ma ngal so ngal sokanima ala ko wawi sogde may aduna. kala kaɗa haala yenane, kala kaɗa haala yenane, kala kaɗa happa neɗɗo ya taw ko kappuɗama ko aɗa jogui hen dalil labɗo ceer. ko mbiɗa ko kaari waɗi ko, walla ko kaari ƴetti ko, walla ko kaari wi ko, walla ko kaari de andu. nokku goto miiɗi helede taw ko boutique. on boutique kelaɗo o, joom boutique o no wonno nder, o darti helɓe boutique o. ɗo darti helɓe boutique o noon, woodi hen piiɗo joom boutique o laaɓi. joom boutique o yani ɓe dogi. yi ha weeti noon neɗɗo goto nana e wuuro mabɓe nde tini ɗum de wi ɗum de woɗɗata kaari en, woɗɗata kaari. kaari ene tuuma e heloɓe bitikaji ɓe, kaari ne tuuma jogade fedde wuyɓe. nde o haali ɗum tan hakkillaji kala kote kaari o. nde laamu ngu ari ɓe ñuumbi yo kaari o nangue o waɗi hunde, on nanga nawa. on wi wona kañum, yimɓe fof ndendi mbi ko kañum, wi wona kañum. wondi waati wi wona kañum. nawa yeeso ñawowo to tribunal, dari yeeso ñawowo. ñawowo o noon o jaggana avocat makko, on ne heedanamo, o wi avocat kanko sohlani avocat. ñawowo so tawi yimɓeɓe jii omo waɗa, o waɗi, kanko wulata e aduna. o waɗani tene o meeɗa wadde. comportement makko ene wayni noon, so yimɓe cikki ko kanko, kanko wona kanko. ñawowo o nde haali a fof ha gayni, waɗi discours ha gayni, ñaawimo
ñawoore wargo, ñaawimo ñawoore wargo. kanko suko o wi alhamdulillah an ñawowo a ñaawi kam ñawoore wargo, kono anne kadi ka ñawaɗo ñawoore wargo. enen pop ken ñawaɓe ñawoore mayde. goto foof ene padi pen mum, goto men foof ne fadi ñande warretende, kono guila ñande jibinɗen Allah tagɗo eno koko ñaawi en ñawoore wargo, ñawoore mayde. moni kala emen ne fadi ñalawma haara barowo o ara itta wonkima yaaha, o woni malakul mawti. minnene so tawi Allah ñaawi kam ñawoore mayde, an hande a darima a ñawti kam ñawoore mayde, gonɗa ko wadde confirmé ñawoore Allah nde, so tawi ko ñawɗami ko yettima taw ko nden Allah ñaawi, malika mayde yo ara sorta fittanam ndu. kono ganda anne hoore maɗa Allah koko ñawma ñawoore mayde. Allah ñawɗoma ñawoore mayde o e Allah ñawɗomi ñawoore mayde o yo Allah ñaaw hakkude men guila e aduna. ɓe nanguimo ɓe guddoyimo, jamma ari zizo maayi, Allah tami fittano mum, weeti haala ka arti, o noddita o wi kanko Allah baɗɗo e makko, Allah parluɗo e makko ñawoore mayde o, omo andi ko maayowo on mo mayde nde waɗa e jungo mum, so ari koko ittatamo o natta wonde ko hulata wiide so tawi kanko waɗi wona kanko waɗi. ɗum noon sifti wiide on tan happude neɗɗo moƴƴani, neɗɗo rento happude neɗɗo, happude neɗɗo ko warde neɗɗo. won hande seɗotoɓe, won fooƴoɓe, won ɓawloɓe kuƴum, won ronkoɓe fewde gam happede. kaari wona waɗi, kaari wona ƴettiɗo kakam de, kaari wona waɗini, ɗum moƴƴani. hay saaha kala won tindol gotol ne rewanno ɗo, wona tindol ko ɗum gonga. wiyeede hakkude rewɓe ɗiɗo nawliraɓe ne lelino, o e debbo ne forti koyɗe, o ene fawi hoore mum e dow koyɗe oya, o ene sanca ɗum. woodi gattuɗo wiya haayo ɓe jogui ɓe gatta ɓe jiyani kanŋe gonnoɗo e kayitel o. oye debbo happi, oga debbo wi ko kañum ƴetti, teno kamɓe tan ɗiɗo gonno. happere nde muusi ha oya debbo haala ka yetti gorko, ha gorko ɗeɗi seere mo yaltin kanŋe o. Allah waɗi gando goto are wuuri ha wani ɓe liskar, tawi koye fulkuru jawti ko happere, saabu jawdi arno moɗi kayitel ngel naate fulkuru muɗum. kala ka yiyani yitere ma war seedo, kala ko pelliɗa seedade ya taw koko ganduɗa, kala ko pelliɗa haalde haal ko ganduɗa. ɗemgal ene lora neɗɗo. ɗum waɗi Abu Zeydine wiya isal mar'u lam yahzun alayhi lisanuhu fa laysa bi shay'in siwahu bi khazani. neɗɗo so ɗemgal mum sokani ɗum, ala pop ko wawi sogde ma e aduna. ɗum noon kala kaɗa haala haal ko ganduɗa, kala kaɗa haala e neɗɗo ya taw ko kalɗa e neɗɗo o ko ene selli, aɗum woodi. so ɗum woodani woto haale dewgal janangal happude, woto happu neɗɗo zina, eɗen gandi ko wiya hen. tukka neɗɗo zina, kaari kay joni ko zinowo, kaari joni ko bandi, kaari ko jaho koyɗe bonde, kaari joɗotago, kaari ñallinta, kaari kay yaltata hôtel, kaari yaltata appartement, kaari yaltata galle rewɓe luwaɓe o, kaari yaltata naggam. a yiirani yitere ma, sariya ne fiima an binnono, hay sa a yiiri yitere ma. ken rewoɓe Allah de, kono eɗen jogui comportement ji momtoji kala ko ndeweten Allah ko ha laaɓa. gurdam men rewani Allah. so tawi enen ken rewoɓe Allah, no gurduɗen ni rewani Allah. so tawi enen de ken rewoɓe Allah, no gurdirɗen ni rewani Allah. jikkuji men ɗi ndewani Allah, comportement ji men ɗi ndewani Allah.
haalullaji men ɗi ndewani Allah no goruɗen ni rewani Allah so tawi noon waktu yoni terɗe men ɗe ne ndewa Allah kono enen kam en ndewani Allah en pewna tan eɗen bonna en pewna tan eɗen bonna en pewnat eɗen bonna sen maayi en tawta haydara ɗum woni ɓe mbiya fulɓe ko mbiyata ko ɓene gasa ɓene gubba luggita yaaja tan ni dewe men Allah ɗe mbayi en jeeya ɗemɗe men en jeeya guite men en jeeya noppi men en jeeya koyɗe men en jeeya juuɗe men en jeeya koye men sabu en nehani koye men e ɗemɗe men haalde ko woodi jiiɗe men laarde ko dagani en yaade ko moƴƴani en sabu enen a miijor tan mbiya ko goonga a fondat tan dotta nana tut mbiya maayi rendo wurdata ni ɗum tagi hande rendo ngo ko ɓuri hewde hen ko takkaɓe e fennanaɓe e waɗaɓe ɗum de goonga feñatto hankkadi aduna woɗɗoyi ɗum waɗi moni kala tohño guite mum ne gojji saabu goto men kala koko waɗi ha boni ene arte mum goto men kala wonto bonni arte mum goto men kala ñande kala nana arta men haqqeji janani ɗi moni kala men rondi haqqe ene yaada hen ene merni ne mawnikini ene sali jabde ko haqqeji ɓoli lebtata hen jiya rafiyel tugsil heɓɗo tan leptuma basal heɓɗo tan leptuma jibina ɓiɗɗo tan heɓɗo darnuma e jeygue kak kak tawde an ala fof komin jiyama bonande kono bonande nde suuɗi nder feeñata aɗa waɗa ko boni nder aɗa bonna dewle jenani aɗa bonna ɓesguji jenani aɗa yahay aduna mo fewani aɗa ñaama jawɗele jenani aɗa lora yimɓe aɗa fawi e dow yimɓe fawre sattude aɗa faye mabɓe ko satti Allah rokkuma ɓiɗɗo tan daroɗo leptuma an tan ha darɗa e kokka jiiɗamo yidde ha ɓurta tawmo leptuma ɗo yeehi fof waddantama jaam ɗo naati kala waddantama jaam ɗum ne wayno leydi ɗum ene wayno leydi ɗum noon ɗiɗo ñalawmaji daneji mbiɗa ñaagui Allah yo Allah rokku en diwnude ɓesguji men ɗi enen pop yo Allah rokku men diwnude ɓesguji men ɗi yo Allah rokku men ɓuuɓande yitere e ɓesguji men ɗi yo Allah rokku men ɓuuɓande yitere e ɗi ɓesguji yo Allah rokku men diwnude yo Allah rokku kala jinnaɗo yiide ko ene wela ɗum e ɓesgu mum sabu jinnaɗo welata ɗum tan ko yiide ɓesgu mum ne deeƴi ene teeyi ene ɓamto jinnaɗo lebtata ɗum lorata ɗum torlata ɗum tan ko yiide ɓiɓɓe mum ne kaɓa ene dugda ene ceerta ngala nafoore ngala ɓamtare sabu hande wonɗo jibinta ɓiɓɓe ha heewa ene gona e galle taw ɓe galnama nafoore ɓe dokkatama ndiyam ɓe mbaɗantama atare a nelata ɓe jaaha ɓe liggonta kon ɓernde ma ɓuuɓa koɓe ñaman ñiiri ma ɓe ñaama haako ma ɓe kuɓɓa kuurama ɓe kutoro ndiyam ma taw ɓe nafatama hay tor teno koɓe gayi kokkolli mawɗi ɓernde ma deeƴata ɓernde ma deeƴata sa lelima ɗanata yo Allah rokku kala jinnaɗo dañde ɓuuɓande yitere e ɓesgu mum ɓuuɓande ɓernde e ɓesgu mum yo Allah rokku kala jinnaɗo nde adi nde mayata yiya ɓesgu mum ne fawe pele moƴƴe e ɓamtare so yalti aduna taw ɓe dañata caɗele caggal makko neɗɗo yo hebbin duwaw faade e ɓesgu mum sabu aɗa wona neɗɗo pewɗo neɗɗo deƴƴo teyɗo jibina ko boni en jii yeruji mum ha heewi en jii annabaɓe Allah to jaltata hen sahaji en jii hakkude annabi Moussa e Moussa Samiri nehɗo ɗum Jibril Moussa nehɗo ɗum Fir'auna kono nde ɓe mawni goto fof jii lawol ngol ƴetti yo Allah won ballo ya rabbi wasiya goɗɗo mo paweten hen eɗen teski e nder rendo men sukaɓe e rewɓe gona janggoɓe Qur'ana hay mawɓe neɗɗo noon haadema mayde neɗɗo haadema mayde aɗa jangane Qur'ana jangan hoorema Qur'ana wiye kaari ma yi tan
téléphone ngaji fof gonta qur'ana ɓolo weere kaari ma yi tan radio fawe qur'ana wiye kaari ma yi tan yimɓe fof kula miccanomo Allah janngan hoore ma qur'ana gila ma yaani ene tiiɗi ngara e galleji men tawa debbo ene looti ene laaɓi ene ɓorni coñci mum ene huufi deftere qur'ana ene jiimi hen hay soko seeɗa yiyata ne jangga ne tiiɗi weeɓani won galleji men ɗi gartani ala hay deftere qur'ana hay kamil ala hen kalde hande kalde joom looti ha gayni woni koye larde télé théâtre ten théâtre o findintama o jangguintama a haɗaka yebde théâtre ne moƴƴi kono rokku hoorema hay soko 5 minutes e sajade ma nde kocca deftere qur'ana nde pawande dow koyɗe ma jiima e mayre ndaara bindi ɗi hay sa ummintan hay liif goto ndaara yurmede bindi ɗi ndaara haala Allah ka ñamminira ɗum gite ma ñamminira ɗum ɓernde ma ñamminira ɗum ɗemgal ma ñamminira ɗum yeeso ma ngo alhamdulillah ma ko heewi yalte ma won sababu cellal ma won sababu deƴere ma won sababu peewal ɓesgu ma won sababu gilli ma faade Allah subhanahu wa taala ene tiiɗi ngara e rendo tawa sukaɓe men taw wona sukaɓe jannguɓe alqur'ana ɓe janngoɓe qur'ana ɓe tawa tan joomum ne jooɗi ne huufi deftere qur'ana ene tiiɗi walla ne waɗi téléchargé qur'ana e téléphone mum ene jiimi hen taw wona e tiktok ene tiiɗi hande alhamdulillah ka sukaɗa e wuuro sa tailleur sa menuisier sa bayjagal sa mécanicien ko mbawɗa wonde kala sa petto bal sa jirtoɗo e wuuro sa debbo duggowo defowo jooɗiɗo liggotoɗo mbawɗo wadde kala téléphone ma aɗa waɗen téléchargé alqouranil karim tawaɗa daarani ene jangga dande less seeɗa aɗa bindi ɗi ne ngara e ɗofti ɗum français walla ɗofti ɗum goɗɗum aɗa laara aɗa heeɗo aɗa jangga aɗa refta hen aɗa refta aɗa ñuumbo aɗa refta hen ene yooɗi ngara e galle jiya neɗɗo ne jooɗi ene huufi deftere ene ndaara nde ene ñuumbo ko ɗum ɓeydata heewi ene weeli ngara e saal tawa hande deftere qur'ana ne jooɗi kono heewi sa ari haydara tawata ɗon hay tus wonɓe ngala hay deftere qur'ana kono korka nanara joni defte kala kippite moni kala sooda kurus sooda wutte jallaɓe sikka ɗum woni diine wutte jallaɓa bolokel ngel ɓorno rawane ngel nana wuppane fadi ha hiira ɓorno beele juldoya futuro walla nafiloroya elle ko ɗum woni diine ala diine ko ñande kala diine wona tan lewru korka nanara mi yewta kursellam mi yewta laafam mi lewta bolokilam mi ƴeewa deftilam ala deftere qur'ana ko ñande kala diine o ko ñande kala an ka ñande kala tinnoɗen e alqur'anil karim o ha tentino banggue rewɓe ɓe sukaɓe rewɓe ɓe jiiɗe alqur'ana o kadi ganden cuuɗi men to sukaɓe ne daɗa to banggue jangguino qur'ana o no feewi hande alhamdulillah kapitoji ɗi capital ɗi ko puɗɗimi yiide ko woni hande ko sukaɓe woni jinnaɓe gaddata ko jangguinowo galle jangguina sukaɓe e ɗemgal cellugal ɓe mbawa qur'ana wooda ko Allah yiɗi ɓe hen ko heddi ko koye daaraji he kono so wonti suka wottoto gayni eɓe hey janggoye ɓe puure soɓe jetti ɓe jooɗo ɓe jaɓata la hay jangguiɗo ɓe gondaka jangguinoɓe woni gondaka oni gartan ɓe jooɗo hayde takusana ɓe jaaha joomum mawna taw hay dewle mum Allah fewani hen haydara tinnoɗen ndentoɗen ɗon no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en wasiya goɗɗo mo jiɗɗen wasiya ɗo guddirten yewtere men buuɗaliru mende deftere Allah teddude woni alqur'anil karim Allah ne haalanen toon seedeji tinnoɗen kala keɗen mbaɗen seedeji sa yi dewgal ne huume jama ko ha seedeji gooda kono wawi humede hakkude yimɓe aɗa wawi arde kumana hoorema gara an tan gadda teŋe ma gadda neɗɗo ma joɗɗa kaldiɗa kumodireɗa debbo ara waɗa ala yo wat seedeji soɗon jeeya yo wat seedeji so téléphone jeeyodirton yo wat seedeji so téléphone gossodirton hakkude sukaɓe sabu ane ɗum heewi haare
ɗum addata wargoji kewɗi. Kaari tuppi kaari laaɓi, kaari fii kaari laaɓi, heewi addu ɗum hannde ko hakkunde maɓɓe. ɓe pottat tan ɓe jewta ɓooya jaltina téléphone ma, o yalti téléphone mum ara gossodiren pawami ujunnaji ɗiɗi naggam, hakkunde mon onon ɗiɗo tawala seedeji. Jaa ha ɓooya téléphone o waɗi ha caɗele walla goɗɗum, garta mbiya kaari téléphone ma moƴƴani naggam, eyyi mi kadi téléphone moƴƴi ɗo ko an bonni. ɓe kaɓa ɓe ndentodira ha ɓooya piidira ɓe mbaɗodira taw ko hakkude maɓɓe. Mbaɗen seedeji, so ɗen gossodira hunde nodde seedeji, an sehil ma e sehili oya ɓe ngara ɓe ndaara aha amin tawa ɓe gossodira. Ñande wonde so haala waɗi ɓen cetto teddinen seedeji. Sa nelɗen haalis wat seedeji, wat seede. Sa rewni hunde e jungo neɗɗo wat seede. Saɗa sooda teere a rewe neɗɗo wat seedeji. Saɗa sooda oto wat seedeji. So woni ko woni hakkude ma e neɗɗo taw wona ballal tan sabu Allah, taw ko gollodiral, mbaɗe seedeji. Aɗa uddita bitik aɗa waɗa hen neɗɗo pewne, mbaɗe seedeji. Mbindon fof seede yo ceetto. Aɗa ñamla neɗɗo, mbaɗe seedeji. Ñande wonde so neɗɗo yalti aduna sawi ha mbaɗa rewannomo seedam ko kaare kaari. ɗum ko Allah yamiri. Allah yamiri e mbaɗ kono hande elle ma wi seedeji koko itta e rendo men ha laaɓi. ɗum waɗi hande rendo ngoni heewi caɗele. Aɗa ñamla neɗɗo wutte, aɗa ñamlamo paɗe, omo somo e ma goɗɗum e goɗɗum, mbaɗe seedeji. Kaari ar setto, kaari nan ƴetta. Aduna deeƴani, ene wawi min mi yalta aduna, an ceedoɗa mbiya aha kaari de ƴettinɗo hen no wutte. Kaari annene saɗa yoɓa, saɗa yoɓa wutte o noddu seede o, a min de hande mi yoɓi kaari. Ayi seede wona laaɓi cer. Hunde kala mbaɗen seedeji. Kadi so eɗen dokka kaalis, eɗen ndewnayi neɗɗo yo gollon men hunde, yo asan en woyndu, walla yo sodan men galle, walla yo waɗa men ɗum ndewen mo ganduɗo haalis pinanɗo ɗum ganduɗo ɗum. Kala ma aɗa gollodira neɗɗo mo ndenduɗa yiyande, en ɓooyi haalde. Sa gollodiri e neɗɗo ma rendani yiyande, walla neɗɗo mo anda haalis, walla neɗɗo ko caɗele ɓole ndewi caggal mum, walla ɗo wurɗo ko caɗele ɓole, o wona tiɗɗo, o wona jannguɗo on fannu. Sa rewi ɗon on haalis so boni an ala haala, ko an bonni haalis ma. Wona neɗɗo jogiiɗo haala belka fof, walla cikkaɗo e nunɗi fof rewne mum haalis ala. Won neɗɗo keɓowo kaalis ko rondi ko ɓuri ko dondiɗa ko. Won neɗɗo mo jiyata ne jooɗi ne deeƴi, ene yahay haajuji mum, suturaji mum aduna, ko rondi ko ɓuri ko dondiɗa ko. Ko rewi caggal makko no ñaago ko rewe makko e miskineɓe ko rondi ko gila e ɓesgu makko, gila e miñiraɓe e mawniraɓe e enɗam makko e sehilaɓe e woodaɓe e woddaɓe kala. So tawi a itti hunde a rewne jungo makko, o yiiɗo wuddere o sukkande, janngo adda caɗele hakkude moɗon. O sukkirani sabu goɗɗum, o sukkiri tan ko sabu jurum e sabu andude e hoore makko. ɗum noon kala maɗa liggodir mo ndenduɗa yiyande, jannguɗo on fannu, bawɗo weltindema, beltina ɗum, weltina julɓe. Sabu hande enen en ganda avenir men de, ganduɗen tan ko ujunaji ɗiɗi joni joni. A wi aɗa waɗa ɗo joni joni forage, yimɓe gonda ko forage woni. Woni hen ɓuran ɗumen ko rokkude men ujunaji ɗiɗi. ɗum lebti hen hayto banggue politique wona. Kala keɗe mbaɗa lebti hen ko ñamde joni joni. Enen en gonda ko fewnande hunde pour janggo. Eɗen jiɗɗen fof ko joni joni. Wutte joni joni, paɗe joni joni, ujunnaji ɗiɗi joni joni. Teno ujunaji ɗi dokkiraɗe, sa rokkaka de goɗɗo rokka, ene wawi janggo wonoyde forage ustana men facture aji wuuro ngo, keɓa ndiyam, o heɓa ndiyam, o heeɓi ndiyam, kono ala. Sabu ko rendo heyɗuɓe, ko horsi fati wiyata ñande kala ko. Gomel guerte so ari e rendo heyɗuɓe ɗum jiiɓoto. Won jibinteɗo e famille ko kanko goto dañi hen seeɗa, o tampat tan, o tampat ceerno. Kala dilluɗo kanko miijoto, kala dañƴo caɗele kanko miijoto, kala ñawɗo kanko miijoto, kala mo defani kanko ñiijoto, kala ko wawi wonde kanko miijete. Teni ko dañata ko kanko yonatamo ni, kono ko kanko Allah rokki suturo, ko kanko yiyete. Ñande kala ko téléphone ngaji e goytali. O andayi hoore makko, o janggo e jaam neɗɗo goɗɗo ƴettamo waɗamo e poste mawɗo mo yiyata kalis. Ñande kala oɗo famille caggal makko o daɗata, o borjina toon kalis o ha gasa, caɗele garta e makko.
caɗele garta e mago sabu enen rendo men sa fuɗɗima seeɗa tan yimɓe kala ngoltoto e ma moni kala ɗaminto e ma sa woni ɗo jurmotoɗo mo wona tiɗɗo sa renaki joni ñama jawɗele janani kamɓe ɓe ganda ko jawɗele janani joguiɗa aɗa liggoro walla aɗa waɗa no jomumen mbiri ni ɓe mbiya tan ka dañi aɗa jogui oto a mahi galle a dañi aɗa ɓorno comci aɗa yaha ma wallani foof a welaka tawa wawa sa walli tan ko kake janani ñande ko kasso paɗa ɓe mbiya ñaw omo handi hen ɓe mbi omo hollanno ɗo faaro omo sikki o dañi ɓe o salmina ɓe o salminta hankkadi ko ni voilà joni mona kaso ɓe jaaha ɓe jiiloyo goɗɗo joom ñamande momi jiiɗi ñamde ɓe jejjitima an ko balɗe seeɗa ɓe janggantuma qur'ana ɓe duwotoma ko heddi koɓe jejjitima gonta siftere sa yalti kaso gonta hankkadi ni neɗɗo koye fuuɗo e guite kadi ɓe ngala ema haaju ni ganden haajuji men ganden ko waddi en ganden ko fawi emen jaren yeeso alhamdulillah ɗum ɗo hande wonno ɓattake men yewtere men buuɗal yurmede so haaji Allah rahmanu ɗo e lewru ndu korka arde en dañata aroyde jewte men buuɗal yurmede hande en heddi balɗe 15 e korka hewɓe jiiɗa nande ɗum noon kono mi sokkaɗe noppi mon de mi sokka ɗum e noppi mon on jiiɗa nande heddi ko balɗe 15 ha tenti hoɗɓe hedde luusaɓe gorgol to wono toon nguleki nan toon ɓe jiiɗa nande ɗum kono heddi hen ko balɗe 14 ɓayde ko balɗe 14 heddi hen enen eɗen keɓono korka ka eɗen ƴeewoya sukara korka ƴeewoya liɗɗi mum e guertoɗe mum e tew mum seeɗa beele ko duusir korka so Allah jaaɓi inchallah eɗen ɗamini noon musidɗo men Haali Abouba somo jogui yaajede temps mawo aran men so Allah jaaɓi ko adi korka o haalana men holno neɗɗo ñamirta e korka taw dañata caɗele mo heewi wadde ɗum e kala hitande so tawi korka ɓattima inchallah kono noon eɗen keɓano yewtere men tarikhaji annabaɓe hakkude men e ceerno Khalid Abdoullahi Sy ma ar ma en baddu yewtere nde so Allah jaaɓi inchallah onon rewintoɓe yewtere nde yiɗɓe yewtere nde cukkite noppi moon mbaɗe hen cototise mbaɗon hen sigueji gurwiton no moƴƴi so Allah jaaɓi mamin gadda moon daade cafɗe belɗe tarikh belɗo jaaduɗo e jamanu tawne yerwo less tarikh to kadi daande musidɗo moon Ousmane Ly gorko mo domga so Allah jaaɓi inchallah mamin dusodir moon lewru ndu kala tawon jeewetaki on tampata on tinta korko on tinta nguleki kono aadi men koye on saaha so Allah jaaɓi noon kumpital won ɗemgal pulaar ma ar kono buuɗal men yurmede enen to banggue men darima ɗo ha korkara so Allah jaaɓi inchallah jokken tarikhaji annabaɓe musidɗo men Haali Abouba noon ma aran min hen so tawi dañi yaajede inchallah ɗe jonte paaɗe so Allah jaaɓi so buuɗal yurmede feeri feeñi feen jeyɓatake wasiya renɗo musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen Badane sedima